بسم الله الرحمن الرحيم نعم هري هدن جوك كتا دي دو دخسو جي ميدن هند كدي نغال دو نيال الميدن دي مانغال اندر يونتر اند ان شاء الله هري نورمال ما ستاي دي ماندي تي كو دو ونو كهاتو دين هري هند كو دو ونن فوت دا دي جيلا دو هادو إن شاء الله نعم هاري إنو دين فاسون نو جانجيرتن نون ويليكي سابو ريماركو غول وون دي بوي جانجي ها وي اي وون دي واوي دفتر سيجين دين كونو هاري بي سيرالي سيهولي بي بي واوة تا جانجو دي haray ko dun si tawata en wayli no jangirten non fi stawi neddo on yehi ha o jondama diplome makko mimmi jonni mo diplome makko on haray pellet kala ko mi holli mo wawe jangude kala mo wona min kadi so holli mo jangay haray stawi dun do o darsu do bay joni darsu en ko lienji wada hawnaaki wobbe ben hawrunde di darsuji do haray ko arande lawol mabbe gol ni si tay woniri non haray ontigi no wawi contact de la min si mo jogiti numero ango si o jogitaaki mo si tay mo jogiti numero yoga e halfina be ben bi mana amir be ben madum amiratu be ben halfina ben ka duhi be madum ga sonna be mo waybe landade madum o ido numeroji do way jettude gotal e majji don wawi inshallah contact de be wada yon e groupage katoto don on waway jangude on waway ndartinede kadi harawo nayo on jangutun uggino don famen en wawi hara en wawari hare hande la ala khuluqin azimin wa kunuzin wa maqamin karimin fadhu du'ain aridin mifilito la'ala khuluqin azimin darson konu jangirtom konu gerdoton on jette harfu goto taw la a la kun alifun do famin ko maddun ni ko podaay kun en jangino dum do darsuji men bawoji din bay ko nurul bayan wonden ni ka 37e page wonde kulawndo ko madden jangino kun do ko podugol o do ko yo pod o lamu do la ala لا على خلق عظيم في واو ياود ووت موجا نو جانغيردن نو نياندين لا على انت جوكا دون دنگا ووتا دون نونتا خلق عظيم on sa non hautindira la ala khuluqin azimin jokka don ha dengangal wota o hauju wa kunuzin wa maqamin karimin jokka ma jito modo tunta wa kunuzin jokka odo taw so way mo jetta dimmo so way mo jokka tammo so way o hautindira non on sey wa kunuzin wa maqamin karimin o filito ade ngangal wouta fadhu du'ain aridin jokka do hawawa o jokka dimmo do hawawa o do kala hawawa on sai so inda ma on daktu welena mo fi
لعلى خلق عظيم وكنوز ومقام كريم فذو دعاء عريض كنون داكتي راونسي نويلي في فيهم نوجيتي تانجانغوغول دونتي جيتا تانجانغوغول مو غوتو غوتو كلا او هاوتي نيرانو jetta o do janga mo ha o wawa mo jetta o do kar ha o wawa o do kar ha wawa o hautindira non kan ditati o do kar ha wawa o do kar ha wawa o do kar ha wawa hautindira kan ditati kan non haray gertete insha Allah tabaaraka ta'ala aray faida en ala fiude do naam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.